Ayba anam ana yero kam elle ulundu rawan rawan kam min jibin ma wala yar wallahi ba an jibini sonnam yar sonnam mburu ma rewe sonnam yar wadde nene ha wadde adum soron min ko wonni me yar min kam suudani Allah mom suudi yar wallahi gawma sonnam mburu soron mambu kilo mina sa Mama wajata wapapi mada. Ala mai baba. Wapapi ade ni mada. Wapapi ni mada. Ala. Esa na California mami ne ni ma. Wallahi California mami ne ni ma wallahi. Ni ma wawa. Ni ma wawa. Wallahi ni ma wawa ya. Ni ma. Boy armi soda ko jeeyata ko waram ñaamo ngidi la nan ñaamo bi ko ñaamo sama nam ko ñaamo ni ko ñaamo ko o woni ñaamo ba ñaamo kapa de biyo wala wu yo adu min woni ñaamo fi min fuji continue ko min fuji continue c'est bon jana sama way ngare balle ka way ngare balle ka sama ko ala ko wardu uyam min muñata yero hande mi wara ayaptana bamma ma harma horde sama ko harma horde sama oui ma sëñ bi ma nga attaqué sa doom xeex ak moom xale bi lu muy dogee moom ndax yorutuma lan yaay moo ko fi daal bàyyi ñeen fukki xaalis xama lu muy doge dañuy esral way yetteral ha fuutonkoɓe fof joddima signi décret mbaɗeneɗa no garata an kam koyngal ma fuut a harmini no garata mbanneɗa toon na ñande pawtuɗa koyngal ma fuut wallahi nima ga ko ma felle nima ga yàq lii dafa neex yàq lii ma dañata fofti nani ay sinno ko jam tan mi jokkita islamam tan ha ñande ko Allah waɗi ko fof ba modi ha joni an yero normal aɗen normal ha joni en e tottan leni def ni leni def ala yero annen deysan wonno kan woni afuma o wawa andem sama teftano wani gidla ala gal mina yero hande min memodirat hakkude o gal babu tawde ko ɗum kadi koota daña jam ɓuri koora ha para haɗa haala tan min kumma jurmaɗo boom mi hoton fiyani yero tagi ñamdade mi ñamani ɗum debba oui ma sëñ bi ma nga attaqué sa doom di xeex ak moom xale bi lu muy dogee moom ndax yorutuma lan yaay moo ko fi daal bàyyi ñeen fukki xaalis xama lu muy doge
fara si waane fen fara mar har yaa ngi ñëw ñëw am loolu ñu jox ko lu génn noonu jeewo debbo gadiɗo e nder galle e nder chaine mon Pindi TV yero ba mum sukaɓe ɗiɗo Aisha e Kalidou joom galle jeewo gorko jaajɗo jiɗɗo yimɓe liggotoɗo julɗo kala ko dañi ene renda kono noon debbo makko jeewo ko debbo jiɗɗo aduna ala ko woni tuuyo mum e muuyo mum so wona tekkude aduna rondo ene yiɗi ko mawni ene yiɗi jiye kam kadi ene bewni ɓiɓɓe mum sikkata wonde fiɓi gorko mum koye ceɓal wudere mum kono noon bandiraɓe ndaare hoɗo wattinta oɗo série noon jogorɗo dogde e nder Pindi TV ene woodi mogiyankoɓe ngana Amadou Diallo Bébé Aïssa Ceerno Modi Didier Dou kono noon bandiraɓe paame dey onon kala pade ɗum e nder chaine mon Pindi TV ne tawno ko film e nder film aji kala mo film no ko ɓorantake film ti série jeewo oɗo bandiraɓe pade mo omo wodi darama omo wodi comédie omo wodi suspense kibir kele hay re ba fa kasya sida hay sida anana ala ko mi safata anda hunde tan woni ko ceerno ma wawa jiddo may jolof non mbita wambaɓe sina askile joni aɗa min komi jama comme toujours kala ko gandanɗa hoorema ko yiyatano ko e nder leñol ngol kala mo daari oɗo série ma yi ɗum e nder leñol ngol ɗum noon onon kala oɗon ñaaga ne paddoton ɗum e nder chaine mon Pindi TV boy babam kanko wino kam maw tottam min kaldi komin kaldi ko hawi kam maw tottam 10 millions boy 10 millions tan ce n'est rien du tout nan kalido aɗa wawi wiide kala goɗɗo ko mo yejjittaki e aduna mi alananno tan mi meedi haalandemo ya yiilo e gorko mi meedi haalandemo ko ya yiilo e gorko Aïcha no meedi haalandemo ya yiilo e gorko ko soynotono so saami foti ko hoccede série mon gadano 100% pulaar ko Pindi TV addani on onon kala oɗon ñaagane mbattoton hen hakkille mbason radde ɗum ɓuɗannoɗo mere so tawi rewado ɓesum majji toni ceebo guerre mondial kam no wayno are galle maɓɓe tan